Ok, problème alaa, wonen ɗo. Parce que ni saare nde no satti moƴƴa noon. Wallahi saare nde no satti. Ɗum ɗo fof no anndi saare nde. Aha, wonen cool ni. Ten felu mira pandi. Mbuuɗi alaa goy ni. Voilà. Kono ko ɗum ɗon naafigiiɓe. Onon ko escrocɓe. Kadi ko no wolde. Kono ɗo woni pour fii ɗum noon. Mene wonani de ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi fii mo ɓe gari lammi. Acci mi jaɓane ka roga. Ɓe ko naafigiiɓe. Onon ko naafigiiɓe. Muñño haa muñño min mi waawa. Naafigiyagal. Muññotaako ɓe wone ɗo mene ɓe muñño. Onon muñño. Naafigiyagal. Mene no mi watta. On no heɓoya. Ɓe yata men yango men ara. Yaye on heɓoya ko ɓuri. En no ɓuri. Choc de parole. Min mi yata mi yango mi ara mi ƴetta ɗi mbuuɗi mi jonna mo o ƴetta o jonna arsu mi watta ɗum no. Min on ɗo mi yeddaade onon ɗiɗo ay onon ɗiɗo no waɗa min on mi waɗata. Few. Naafigiyagal ngal ɓe rondingal aray haa ka ley koyɗe maɓɓe gaara ɗum. Min mi muññotaako haa mi muñcito, min o mo Allah hollu. Mi muññotaako haa mi muñcito. Ɓaano min nafere mi ƴeñƴoto mira. Mi haalanay mo goonga so Allah jaɓi. Onon jooɗee ɗo, muññoɗen wontiren ɗo, muññoɗen wontiren, a sika ara ko baraaji wonani on ɗo, jooɗee ɗo. Mi holnay mo goonga. Accee. Ay jooni yaye haalna mo goonga. Ay anki ko yeeso mo haali yaye haalna mo. Accu do Allah e ñawɗo mum. Ɗum haalde ɗo ko amma. Accu do Allah e ñawɗo mum. So imminaali o wara. Ina anndi na Allah men noon. Minen ko won ɗon dow ga min wulata. Meɗen anndi mi sutondirde mi wulata on. Eyi, ɗo goy naa ka baraaji innete. Ɗo naa ka baraaji innete. Ɗo ko lummino ñaama woni. On sonki. Min mi haalanay mo goonga. Waɗa yeeso. On sonki. Ko ɗon naafigiiɓe. Ko enen ɗo duwa wallindirgo. Ko enen ɗo duwa wallindirgo. Mais wonen ɗo, wone ɗon. Tuma muñci ɗon ha, muññi ɗon ha muñci ɗon. En no ɓuri zéro. On faami ɗum, en no ɓuri zéro. Eyo. En no ɓuri zéro ka. Amin kan noon de no ɓuri en. De no ɓuri en so Allah jaɓi. Ok, y a pas de problème. Ko en huɗaaɓe. Acci hay min ɓerdande min jawi sa. Waɗane lan yandi si Allah. Ɗo yaw. Haade yoyo. Jokke haaju mon fi Allah selo. Meɗen jokke haaju amen go. Yeey, an muññoɗe wonen ɗon. Ah, en tout cas, ko ɗum ɓuri. Eyi, ɗo mi yiya accanta mira, mi accanta mira ko ɓaawo makko ɓe yata, so yeeso makko ɓe susta haalde. Si ko tawde makko hara mo fanki budde mo woni ɗo, mais usto wonata. Ah, jooni ɓe yew ɓe tawoya to mira ka. Ah, kamɓe anndi. Ɗon muññaade. Hono waɗi pilis ɗeɗo balɗe ɓuruɗe ɗeɗɗi a ñiwa dow ɗum. Rewɓe faamu waɗa ko ɗum waɗi. Laaɓa ko ɗum waɗi. Rewɓe no faalaɗa ko min tattama annde ko min woni yeeso ma. Mi duwaɗa haalande annde ko faalaɗa. Ko lan yewtere ma. Kono ko piiw gootel foti wona sokkude la ko ɓernde ɗo kan. Ɗum ɗo noon piiw. Min mi hoolaaki taw. Mi heɓi debbo mo mi faalaa. Mi heɓi sikki awa, esi awa lan tubangol mission on ko ɓernde an ko en fait. Awa ɓay lan hentingol ɓernde nde. Temmere no ko ɓernde am. Ko nde mi faala, ko nde mi faala yo ñawnde. Si nde ñawndaama, haray mi lekki. Ok, y a pas de problème. C'est pas grave. Ok, y a pas de problème. Nden temmere wonde ka ɓernde ma. Ko min kay ƴetti selle. Ko ɗum yaran ma nde yeeso e yewtugo mi innima. Ɓuttin ɓernde ma nde yejjita ko feƴƴi kon. Mi promitiima. Mi wonante on debbo mo faalaɗaa ɗo. Ok, ɗam lawnal ɗon jaɓi. Mi sellinanta ma nder temmere. Kala ko faalaɗaa kon, ko min haalanta. Ko min waɗanta ma. Kala ko faalaɗaa haalana. Souciiji ma ɗin fof yejjutu. Ndaara ko woni arde kon. Yejjutu ɗum, s'il te plaît. He, si Allah yejjutu ɗum. On debbo mo faalaɗaa ɗo, mo wonɗaa ɗaɓɓude ɗo. Allah hawrindinay may. Allah hawrindinii may. Won ko min kay ƴettu. Yejjutu ɗum few. Ko min woni on debbo mo faalaɗaa mo wonɗaa ɗaɓɓude ɗo. A faami? Min ko ɓay hilan hiɗuma. Ko ɗum waɗi si mi accepte dewgal ngal hakkunde men. Si mi yiɗaano mo, mi waɗantaano mo naafiqiyaagal kam. Soki mi wonirante no faaliraɗaa, mi wona e kole wa rewa e hoore no faaliraɗaa. Yejjutu ɗum. Hannde kay soki mi faalaka hannde kay yen pelitno ka ngaɗa. Faalaka hannde kay ɗum ɗon artugo hoore ma yaa mi. Faala soki mi anndaa ɗum ko ɗum mi wata waɗugo fii yejjintingol ma ɗum ɗon. Ko laaɓal mi e confiance. Ok, y a pas de problème. Min kadi mi promitima mi waɗan. Ko ɗum ɗo ittata stress ma o. Mi promitima mi waɗante ɗum. Anndi, min gooto ɓuri sattude. Ya ƴettude confiance ma fof hooloɗa goɗɗo. On déceva ma à la dernière minute. Anndi no satti. No satti. Min ɗo mi naali goɗɗum, mi naali goɗɗum. Mais je t'aime. Je t'aime sincèrement. Je t'aime. La yiɗi ma aduna mo fof. Ƴetti ɓe ɗon fof mi fami hoore ma. Mi ƴetti wonki ngon ko waɗi e horde. Mi waɗi e sookeeje ma, mi waɗi e junngo ma. Ko an anndi, on no hannde ka gerɗa. Ok, y a pas. Ɓay kawlingo konngol ma ɗo. Ayna silne tembere nga ɓernde am. Min kadi j'ai confiance en toi. Y a pas de problème. Min, si Allahu lan ɗon newni jaɓi. Min kadi no jooɗi ɗon yeeso ma, ndaara fof. Min kadi si Allah jaɓi. Bonnata jikke ɗo. Si Allah jaɓi, min kadi ko faala ko ɗum ɗon mi waɗanta. Si Allah jaɓi ɗum. Ok, si Allah jaɓi, yejjutu ɗum ɗon, nani? Mi jeejiima. Yande. Hannde kadi a miijitotaako fii ɗum ɗo? Ok, a promiti lan? Gosi. Bébé, minima ya. Non, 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 mi udditay goy. Kono minima ya ñaamo si yalta. Taaru hanga ñaama, je n'aime pas ça. Jooni si mi accita haali ko mi woni kon ka suudu ɗo, anndi si mi alaa ɗo, alaa no projet ji an immarsira. An tigi ɗa anndi ɓe mi acci ɓen ga. Je sais. Ka, si ɓe yi'a lan ɓe gollata, ɓe yi'a client ɓe, ɓe ignora ɓe. Je sais. Billahi. Desirugol ne. Kono je t'ai maintes fois dit, ñaamu goɗɗum, amma a yaniray ni e laawol. Non, sérieux. Billahi. Na heela, na weela ɗo heege bandiki. A jaɓu ɗum. Ah, ko ɗum. Heege o ɗum. Kono position. Anndi noon o falama la yawa. Non, non, o yawataako ma, o feetaali taw. Min ɗa anndi gorko an on ko gooto ka. Mo anndi, mo anndi ɗum. No laaɓani mo fos. Kono noon, bébé. Sina ara ko yawgol e rewɓe ɗum. Ok, bébé. Kono nini de, voilà. Kono bébé, gonga, gonga i wola, ha? Hari a neeɓi koye bugol gollooɓe, ha? A neeɓi, anndi min ko bungoji ma ɗi mettirta la. Nun wona bungi trop. Ko bungata kono wela lan, ko ñaama feƴƴintin kadi. Jooni noon si mi bunganali ma, ko mi bunganta. Kono anndi a bol, a bolan tun. Si worɓe goo a bungi ɗo, a woɓɓe goo yimam, mettay la. E gooto alaa. Non, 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 woɗɗo ndaarde ma tula. Kono anndi ko a laamiiɗo. Non, non, non. Si goɗɗo goo yimam, mettay la ma anndi. Ok, vas-y, tu dis. Kun ɗo, kun ɗo, nde ɗo, oɗo, moni kullan. A neeɓi non go yari employé de yimɓe ɗo, on hari sifa on ɗo araal. Soɓe. Non, gonga, parce que no mi yiri mo non, mo woni free quoi. O janfa, o nanda e marɗo janfa, est-ce que tu vois? Ce que wattande makko nden kadi, so wattike kadi, an tigi anda debbo wattike. Kono andi min mi yiɗa koye debbo e ñala ñala woyi, andi, ɗa andi ɗum. Min ko darori ɗo, daroɗa no, maro ɓurɗo ma, min andi ko ɗum welta lan ka. Aybata non ɓurɗo lan, ɗa andi, attention. An tigi ɗa andi ɗum ɗon. Non ko haalɗa kon non, ko gonga haalɗa, parce que min tigi hari mi soulignino ɗum ɗon, mais hari mi gaynali mo remarquegol. Mi gaynali waɗugol constat ji an ɗum. Du coup, no mi yiiri mo non, elle est très bien. Et puis, si client ɓe ɓe ngari ɗo, a yiyay mo immo, mo accueilla ɓe, mo jalana ɓe, mo moosana ɓe, ko ɗum. Parce que ko golle ɗen non. Jooni non, client jo si ari soodugol ma, ko jelu? En tout cas, 20 000. En tout cas, ɗo. 100 000. Ko on non. Mais kanko lan suti, hara taw mo faala ɓuri e client ɓe ɓe. Parce que hara himo moomo ma, himo lunno ma, himo ɗumanno. Woɓɓe ɓeydanay mo, hay goɗɗo goo arno ɗo tawi ko fii 2 millions o faala, o jonni mo 4 millions, double o yo. Wow. Ko tun waɗi ɗum ɗo. Ko adoto lan addano ɗo dollar o. Eh, les chic, so ko confiance ko mi waɗi ko hoore makko. Non, non, ɓeeɗa. Ko ɗo goyo tawi ɓe. Kono, non, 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 na ɓe niveau gooto. Na ɓe level gooto. Ani non ɓe innay tuma ko mo fini. Ha? Ta kam mbuway. Billahi, non, billahi, wallahi. Ko ɗum lan hooli mo moƴƴa non, elle est très bien dans le. Jooni non, yafuno ɗo ko nden waɗde ko. Ko ɗum haalanti mo. Kono a ɓii taw. Anndi min ma sanso motard ga mi ronki ka. Billahi. Non, mi haalani ma ɗum maintes fois. Parce que tuma jawɗa ɓaawo makko, sina o tappoy goɗɗo, goɗɗo tappay mo. Ko ɗum de, ndaa junngo makko ngon ɗo, min tigi mi haali. No ɗum ko karangay mi changori, ko karangay mi. O, imo anndi somo ko so kanko e ñammi. Attends, je vais te dire. Anndi ko ɗum kanko ni waɗi ɗum. Parce que on motard jo, o ñaamay ko ñaami, wora, o ƴawa, a ñaamay ko ñaamuɗa, wara dogina moto. Na moto ɗum doginta ma hannde kadi. Ɗini ko wonno déjà mo jogii mbuuɗi ko soodira oto. E tawma, anndi, dogina hoore ma. O jaɓata, o jaɓata. Non, mi yiɗa go na. Mi wolay waddoy, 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 waddoy. Mi waddo jooni no ndaar ko waɗi lan. Waddo, inchallah. An ma ɗum on ɗo change mo. Mi change e mo. A yana kanko addi lan bimbi ɗo. Non, je te dis, hein, billahi. Kono addi lan haa o, addi suta lan. Ok, jooni ino. Ko on ɗen haalande kon. Oɗo, Rabi. Na fii men mantiima ɗo. Men inniima ɗa woni sikri an a janfuta ko si c'est là, jalanay client ɗa woni cool. Est-ce que a faami? Ha? Donc, ƴogga e hoore amen kadi. Inna jooni a heɓi valeur, ara hannde kadi ko min haali yo ko goɗɗum go ma ɗum mira ɗo ko haali yo goɗɗum go ma ɗum nara sa no deviraɓe a ga. C'est pas comme ça. Non, non, oɗo mi sikka. Non, abbo tun anndi woɓɓe o changeata en tant que anndi no gasa ɓay haali ɗo mo ayi nde jooni anndi mi heɓi important nerga anndi kala mari important. Acci mi faamu tun o change. Donc, tu as été prévenu, mi prévenima. Quand même, hay sa maakaki fii ɗum ɗon. Confiance mo mira joni lan on, on ɗon, ɗum ɗon taw, kon jonnugol goɗɗo confiance, ɗum ɗon taw ko buyno. Ayi, min, mi wata waɗde piiji goɗɗo hara hi confiance on mo jonni lan on. Allah dandu mi bonnude image makko on ko winni ɗo ko. Ok, y a pas de problème. Min kadi, en tout cas, wolirɗa no weli lan moƴƴano. Est-ce que ɗa faamude? Et puis kadi sa yi lan haalande ma ɗi piiji ɗo, min neɓata go mi retraita. Neɓata hara ko an ko a fata ɓe juuɓe ɓe yiɗa ɗo ɓe fop. Hara ko e juuɗe ma ɓe. Kono ko combat, kan watta combat o. Est-ce que a faami? Parce que mo ɓuri hoolade on, ko non wonta bras droit makko on hannde kadi. Ko ko voyage o jooɗaaki. Kono wa yaade Dubaï ɗo ma ɗum ka pays limitrophe men ko ɗo wona toon wona 5 à 5, 6 mois comme ça. Est-ce que a faami? Donc so alaa ɗo combo wonde le men yaadoray. Ha? Donc so alaa ɗo combo wonta ɓaawo. Hara ko ɗe golle ɗo no bilan. Tu vois? Laɓo hamo kadi. Voilà. Donc haray ko minnata ma kon. Ko e ɗum wuuruɗen. Way gore jam kon no way? Ay, ça va. No welde? Seeɗa tun. Ya haykilanno. Eh, seeɗa. Depuis ko min no ma mi jomma ma ya ari hiya ga yuroɗa moodi an ala argol ala la noddugol. An a muñoto an fiyo ko salon mi gollata. Kala min si mi yehi bimbi mi arta fof wona 20 heures, 22 heures. Haray na ɗum tuba. Ok, gore jam problème ala na ɗuɗɗingol haala. Awa en heɓi dewgal ko faalanoɗen ko. Ye? Ah, so ɓe wonda? Mi heɓi gorko mo mi faalano. Ɗa anndi taw déjà taw ko mi haalnayno ma ko rêve an o ka. Wallahi billahi. Wallahi. Mi heɓi ɗo gorko. On gorko. Waɗɗo Europe, ah, déjà ne. Eh, waɗɗo Europe? Ye, gore jam o, wallahi no. Awa faale ma o. Eh, ɗa anndi déjà taw rêve an o ka. Eh, gonga ma. Wallahi o jombuno taw wo portojo, on portojo taayisi mo, ɓe sendi biyenji makko ɗin. Eh. O arti ɗo. Nene makko darani mo fof o jomba kadi ko famille. Eh, a faami? Eh, o ko taw mi haalano ma. A honganam mi gayna. Iya. A faami, ha bota mi expliquana ma. O arti ɗo. Biro makko mo be o jomba ko famille. A faami? O jombi ɗo wo ɓiɗɗo yaaye makko. On no tiggi, janngay, juulay, on waɗay piiji ɗin fof ko moƴƴi kon. Jana ko tiggi kon fof moƴƴi. O voyage ɗo, dernier makko voyage gongol. E gore janngo. Ko o yawno voyage. Ɗum jiwum hino wonnan ma nder ga e gorko. Hakkunde e Allah. Ko suudu moodi makko? Suudu moodi makko, ka danki moodi makko. Gorko mbay arti ko toon tawi on gorko ɗon, moodi makko. Allahu Akbar. Ninnuma. Mais ɗum ɗon fof yo waalo ma, ɓay ɓen ɗon ɓe alaa barki. Ɓe heɓi wano on gorko daroɗo ɗum fotirɗo marɗo ndin jawdi ɗon fof. Quand même, Tawi na arkise maɓɓe non. Tawi ko min gorejo ma on mo annduɗa on. Fam batande, tawi ko min naatata nder ɗon. Wallahi. Eh, o jooɗa. Genre, ça fait juuɓe goo, ɓe anndaa ko ɓe faala. Anndaa ko ɓe faala de. Ɓe faala. An heɓa wano on bonheur ɗon fof ɗum ɗon fof acca laawo ma. Moodi ma on. Mo yehi golle. Mo alaa kam, mo yalti seeɗa, mo yehi ka gorejo makko no iwɗo o voyage. Mo yehi toon. Hen ñaamere ni ñiɗe labita. Eh, gorejo am, hatta mi labi, mi heɓi gorko. Yiɗoɗo la, yiɗanɗo la, marɗo. Hatta mi labite, mo anndi valeur an, o lan anndi valeur makko. Ko ɗum o jottoɗo ara mo mari souci, mo inna ɓen non ko soñi makko, mini mo he. Yo yejjitu ɗum ɗon fof, min kajjito. Ko min sellinanta mo nden temmere makko ɗo. Yo yejjitu ko feƴƴi kon few, ndaara ko woni arde kon. Gore jam ɓay tun ɓe anndaa valeur gorko, min mi géré e gorko. Non ko mi haalantama. Ɓe Allah ittanima o arsike ɗo, ko ittu addi jonnima. Tana ko waɗi ɗum pagaye de. Eh, gore jam. Jogitoroɗa mo, sika non, sika non ɗa anndi lan ka. Si min ni njiiru ko ciifol ngol. Quand même, do. Eh, ko min ni han jooni mi sanjali ko min kajjata. On ɗon on mi haɓɓitoto mo haa yoora ke, ɗum ɗon hay si ma final, on ɗon gorko, o woni ka newre an, on ɗon ko fiya. Ɓay ɓeɗa annda valeur makko, min lan anndi valeur makko. Quand même, do. Sina ɓe worɓe ni ko fii ɓe wona raɓɓere, mi Ko fii ɓe wona raɓɓere. Sike yimɓe ɓe fof no courage lan, dango mo, dango mo, jogito mo de, fittanamo gondi. Problème ala, jooni mi faala ya accu han o ara après, présenta ma mo. Parce que mi neeɓi mo haalangol fii ma, mi neeɓi mo expliquangol fii ma. Anndi goreeɓe ɓen no ɗuuɗi, mais goree on no seedi, no yehi seedi ka. Jooni fowto ma e fowtoɗaa, haa so ari. Non, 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 ko mi yii ma ɗo, ko ɗo mi nanngata ma. Na anndi sa yehi jooni a ukkike kun salon mum ma. Mi hettataama nden, parce que aray client on c'est trop. May ñaw waalo ɗe, ɓay Allah waɗi a inni a ñaamata, may nga sambu ga haa leero ari wo. Mi yi'a goreejo makko, mi nodday mo jooni, o ara e jooni. Salla jaɓ. Gore on ngan ko mi wayriima de. Bam, bam, bam. O ɗo no waɗaali, waɗi ni. An goɗɗo ara ɗo to yiɗa pifo, a pifota, a pifota har kiseeji yimɓe ɓe haa o ɗo yaata. Na mi ngatiɗa kan. Na mi ngatiɗa nangoyɗa mahin. En lanni halde. Mais ma forcé, min ko ɗo weli la. A min ko forcé ko an jooni. What's problème? An yiɗa pifo, a pifota har kiseeji. Ko arsike ko mi pifi. Kono ko min, sidi kono on salo jantala. Kono salo jantala. Kono on salo jantala. Ka ɓuri on ɗo wona. Kono kadi wona forcé ko. Ɗo tana ƴiƴam palla. Ƴiƴam palla ko mi joji. Min hare ko soto wecce mi uji. No wona ƴiƴam palla. Ay. Ko obligation a nangi lan, a naɓay lan. Min ko ɗum mo nangi lan, hara o inni ɓay. Min ka non ka mi faala. Min no mi faala. Ko min mo faala. Ko yahata. A nattande. Min gooto wata. Anda ni. O yahata. O yahata. O yahata. Ko waɗi? Kono Sonko ka nder. O ɓen Sonko ko. Yiɗaɓe o ɓe Sonko. Kono way. Kono way, ça va? Kono waɗi, kono ɓe on Sonko. Oya aru nangi lan ha gaɗini me yow. Ga ga ari kisan baganne hoore. Kono waɗi aplu. Andi kono waɗi. Ɓe si ko ɓe gollo ma de ko ni mi mata ɗo kadi. Oɗo mi ari la ƴettuɗo latugol. Mais mi oɗo tawi ko ɗo weli lan. Oɗo ɓula mo la ƴettuɗo ɗo, oɗo wata gol mo nata. Ko problème woni? Si o ƴetti Gaza watti on ɗon, woni wonko problème o woni? Ka fotton koye makko woni, ka ko honɗum Gaza, surtout an, honɗum Gaza waɗma? Ko min watti yugo, ƴetti la men fokkiti natugo si Gaza ari. Mais ko ɗo weli lan, mi oɗo, oɗo weli lan. An kola mi jaɓanama, o inni mi hari o yaali ɗo, an tigi hiɗa andi golle men ɗe ko ya nandintino ko gollata hakkunde ma Allah, ndaari on ɗo. Ndaara nan onon ɗo ɗiɗo, hay ko min ko on to mi ƴettata. Mira wadde, mi waɗata ɗum parce que a faala bakkulla goloya. E ko wattida hannde ko juulirde on ɗa yaade. Ndaaru. Ce que tu te comportes en accord avec ce que tu es. Regarde. Jooni o wona mone. Jooni wona mone makko fi. Ko min wona wa sa. A ko honno mi haalanta ma, mi yewtide ma o ba na sonke. Tima mi wowli, mi wowli tike ka ba ba o na sonke o. Ɗo na réunion familiale. Ko golle ɗen ngaddi en ɗo. Mais sa wattanaali la billahi wallahi tallahi. Onon ɗo. Lan anndi ko ɗum ɗo wowa hakkunde men. Ɗum ɗo wawa son tippi noon e tima, on fof yo yaade Mira. So min. O wata jatto ko golle, ça fait des années ɗam jontiɗe golle ɗo. Na ono mi fuɗɗori, na ono mi waddoy, si o yehi joni woɓɓe goo kadi yere, parce que o fala lay jawa go. Rien du no wawi affaire o Sonko. C'est bon, c'est bon, ani kono waɗi. Ani kono waɗi, so ngani ara mi affaire mi, mi aro hen quoi. Non, wata yaw, fiyal, wata yaw, mo mari goo. Billahi mo. Ɗum ɗo fof ko an. Aye. Fof ko an. Mi jonnata ma salon. Parce que mi wowli yam ɗo, joni ko ɓewre wonta waɗde. Un mois. Un mois ɗo. Siɗa faala ka habbo salon. Et puis à partir de ma hannde, ñande mi haalan ma, innuɗa lan hay siko mo. Billahi, mi nattete ka laawol, ka mi ittuma ka ñoode, ka mi hoccituma kon, parce que ko ton mi ruttuɗa, ko ton woni place ma. Rabi ari mais ko kanko haɗi moƴƴi.